bandiraɓe ɓiɓɓe leydi gambinaɓe ɓiɓɓe leydi sénégal mauritanie ko taki gambi e ko taari ɗum kan an bandiraɗo debbo walla an bandiraɗo gorko kala façon caɗele joguiɗa armi wadduma e ceerno alpha badji toon to gambi ceerno alpha badji noon jooɗi ko toon to gambi nokku no wiye fuuña kala ɗo gonɗa e nder aduna he omo wawi gollanadema haajuma humto nde tawno golle makko ko jalan o gollirta so tawi ko ƴewgal jiɗɗa o ƴewanma ɗon e nder jalan he tawi ko jawdi jiɗɗa basal woɗɗitoma e nder balɗe tati o hokkatma ma ser e basal walla ko caɗele goragu joguiɗa sa jokkodire makko yorat kon forto liw wiye tet ñaw hémorroïde ñaw ndoham siti foof omo safra ɗum tension kam e cancer foof omo safra ɗum hay jabet ceerno alpha badji ene safra e nder une semaine keɓta hoorema 100% walla aɗa wone kaso o gollorma ɗum e nder une semaine walla ko ɓayri jiɗɗa foni tawi e ceerno alpha badji mbimi kala mo wini limto juuma kala caɗele ɗe mbawɗa dañde aduna doɗɗa ha tampuɗa sa hettima ceerno alpha badji ma haajuma hum aɗa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 220 238 53 36 ma heɓ ceerno alpha badji on tawte ko toon to gambi e nder nokko wiye Assalamu alaikum. Min mbaɗɗa aɗa selli walla ceerno Mamadou min mbaɗɗa e tampere aɗa selli min ɗe balɗe fof mboɗo yinno noddema ni ko mataw ko hunde no hawni tan affaire ɓinguel men guel tan jinnomi haalandema won jinnoɗo ɓinguel nguel ɗum ɗon noon jinmi mi haalama an kam hayso mi haalanta hay goto an kam mami haalanmo wona ko mawni noon en mbaɗani hen ko heewi ko mbaɗen tan ko dewgal mawɓe ɗum andi komi dañƴo ko ɗo après mami noddin ma nani eyyi kay an laawi koy muñum addanmaɗo jolɗo mi sohlani ceerno jolɗo mi jooɗaki Ablaye woni an ko gonɗa ko ka goppaɗo hen Ablaye an a yi ɓinguel ma nguel cukalel tokkusel mbiya an ala kulli alin tan ma kokkamo gorko o ma kokkamo yero o wima o yiiɗa hande o yiiɗa janggo jitta mbiya an alay saago ko mbiɗa ko ganduɗa ko ɗum tan mbatta joni nguel ummi gallam e nguel ari e nguel haala e nguel woya mbiya tan Ablaye artir hakkille ma ka neɗɗo a wona maleyka neɗɗo noon dañata ko noppi malaɗi te noppi malaɗi fuɗata koye hoore malade mi haalnima noon a haljiji assalamu aleykum aleykum salam mbaɗɗon baba aɗa selli mbaɗɗon tampa toon kay mawɗum joom mbaɗɗa sa aɗa selli alhamdulillah kay mbaɗɗa alhamdulillah mawɗum ɓolo machallah mawɗum on tewni joom mawɗum alhamdulillah mawɗum kay min jetti Allah alhamdulillah mawɗum mbaɗɗon e nguleyki inchallah ko mawɗum celli jaam ɓolo mawɗum kay tabarikalla alhamdulillah mahaba bisimilla mawɗum ba min jetti Allah mawɗum yaka dia woni o woɗɗani de woɗɗani kadia woɗɗani mbaɗɗon tampere mawɗum mawɗum alhamdulillah machallah mawɗum yan ñanden mi yiiɗi en jewtiden kono hawri tan aɗa salidi seeɗa joomuna noon kay neɗɗo yawata gorko yawata salidde kadi ko jiiɗa ko ayi kala ko jiiɗa yarude hen sesa ne moƴƴi yidde kadi gonga a yiiɗi cukalel nguel kadi aɗa teddini ɗum aɗa horsini ɗum jaranma hunde foof ala fof ka waɗani e rugiso Allah kono noon kadi ko jiiɗa foof ko yarate ko seesa gorko kadi il faut jogo tiiɗo tigui rigui wona tan mbaɗɗa ñande gueɗe babaɓe tan jawɗa salide no fewi ɗum kadi wonko bonnata eyyi ko tawno kadi no mbiɗa ni kadi ko jaranma hen ko
wona noon foti yaarude sabu neɗɗo kala nde naɗɗa e dewgal sinno ko sago ma ko yaada hen ɓesgu wala wona e ko ɗum woni fandare nde min hooram kadi jinmi ko tande guelam ngel kadi so naate e dewgal taw dañi hen kadi ɓesgu mi dañi hen kadi min ko jiirumomi ko ɗum woni fandare nde kono kala ko Allah hoddiri yata ko ɗum ɓuuri moƴƴude e neɗɗo yo andat tan hoddiroji Allah eyyi wawi kadi woppudemo daña kadi debbo goɗɗo mo Allah hoddi taw on ɓuuri nde makko ni ɗum kadi wawi wonde fof ne wawi wonde ala no wayata baba dañde goɗɗo ɓurde ruugi non ɗum kam sikkani taw mom dañde ɓe gurdam mom Allah de ala ko ronki Allah ala ko ronki de an kam garɗa ko yennudemi walla garɗa ko wajademi garmi ko haalandema gonga an masi an ɓiɗɗo ko min jibini walla ko an jibini ɓiɗɗo mboɗo jogui hen gueɗal sibamude fittanuma par ce que ka sehilam ka guiɗam mboɗo jogui hen gueɗal mais kono an min mi jibina ɓiyam mi jangguina ɗum ha yaaha watta liggade watta nafde mi wiya ɗum ko ɗum mbaɗan mi mbiɗa adi ɗum e ko jinmi wadde ko ha ay an mi andi ko musma sinno ko sago ma hande yero ara galle ma kono wawa wonde ka kiitaɗo ala debbo ala ɓinguel asa jogino ɓinguel hande dokkamo mbaɗa andi ko musma Ablay ko min mbiyatani Ablay ko min mbiyatani Ablay Papa Mamadou je arinema pour xaldi gongo ayenni mo war dum tan ko gace si di mo xoyna take babo yam di mo xoyna take de dungal roneti da se take babo yam dal bab mbi dal jaggu non kam jungo gop non kam haal docteur o parce que ɗo ñam fof jiya neɗɗo des ɓi kawmum walla ɓi bamum cowdiɗo ɓen ke ala ɓurɗumen ɓandirɗe ƴiƴam gonga te haydar kewata hen welat ɓesgu daña hen haysi tergal nenam ittam waɗama e makko mais pour min ɗum ɗon ete fotan addude hay probléme goto gonga kono aɗa andi kadi hande ɗo gonɗen ɗo gonɗen koye affaire doctoreɓe o yeehi ha o ƴetti ƴiƴam jinnaɗo ma o waɗi e nder makko o sowimo lam ƴiƴam so tawi on desdi o wina wadde caɗele hakkude moɗon hayso ɓesgu dañama hen ɓesgu ngu no wawi waɗede paralysé walla adda mum rafiji goɗɗi ɗi ganduɗa wona ɗin kadi wonno fandare ko ɗum tan dogete hen kadi eɗen gandi docteur ɓe ɓuuri en jogade kadi gandal humpito e on banggue ɗum tan dogete hen kono wona kay emin gandi kadi no mbaɗa e makko bab kala o foof gonga kono min no mbinomom nin nane tan sen mbina sa wawin aran kalda e yayam par ce que yayam mbeɗan haalde mum mais koko sari haalili e leydi te gonno goɗo e caɗele salade ene wade ndem caɗele min ruɓi rangi ɗi min yiiɗa hay debbo goto hay goto mi yiiɗa on jiɗi adunam e gurdamam feewa balle kam e ruɓi te min wonko musimi quoi wonko musimi feewi bom par ce que hakkudam e ruɓi gilminen famɗi ha joni rugi naata hôpital feere fof feere yo feere waɗi pour waɗam sauvé quoi mais en yonno so yalti hôpital han mak yewtide ɗum no e Europe minen poti yindirde gonga mais keɓe suuɗɗem rugi pourquoi puɗɗem rugi wallahu min rugi ko poɗɗum yiide yiyemi min mbeɗa anda mbeɗa laaɓa somin jiidirin wonko wawi refo min mbeɗa andi omo yewnim min mbeɗa yewnum gandumi hande kaw a waɗi ko musi fittadam te a waɗi ko yooɗani ya andu kadi ko mbaɗɗa ko min ma en jaadani sehil ma arayma jandilira ɗum ni no jandilirɗa ɗum ɗum kam woni tan ko yooɗani
sinno haaɗino ɗo foti haalde ɗo o wiyata ko wiya ko an ko mbaɗɗaba ko aɗa andi ɗum no muusi sabu heewɓe dañi heen caɗeele ɓe heen mbartima heen ɓe heen dañi heen musallaji ɗi ngannduɗaa hoore ma ala ɗo ɗi kaaɗi kadi mi sikkanno a wattani sehil ma o ko sehil ma ko feccere fittanuma tinnu oto waɗatni bande oto jandil bande oto sewnu ɗum ndimo sewnitaake ndimo hoynitaake ndimo torkintaake aɗa andi sa wi mbo jibinani o resani ngol konngol jaggat mbo wona resda a heew woni jibinte wona wasde resde woni wasde dañde ɓesgu neɗɗon resa ha wayno leydi fawodira rewɓe taw Allah rokkani ɓesgu ko Allah rokkata Allah haɗata kala ko mbawɗa wadde quel que soit alpha ko mbawɗa wadde woto jaɓat jandilde ne ɗiɗi kadi a ala jawdi a ala ɓesgu ɗum woto jaɓat ɗum jandilde pasama ha tengte kanko mbiɗa ñagorima saabi Allah mbiɗa ñagorima saabi Allah ya yafno bo ganda kam ko erreur mbaɗɗa ayi o yalti o ari e gallo eli ko mbiyam o won ɗoyete kalnimi ar min yiyam bab dal min mbiɗen wuuri caɗele muus min kam gurdamam sans rugi kam kal fewta non mbeɗa andi gurdam ma kadi mi tini ɗum mi haalanama mi yii ɗum kadi e action ngaji mbatton ɗi fof kono hunde fof ko jiiɗa hoddiroji en gaccata juuɗe jomiraɗo tan kala ko Allah waɗi ɗum moƴƴude kadi ene tawno neɗɗo kam mbiyata tan ko hoddiroji Allah kono wona kay majjere wona majjere kay yidde ma e rugi ɗo tolni e ko no mbaɗa e makko ɗum hay e bisiki hay maɓe en gandi ɗum eyyi kono hunde fof kadi ko hoddiroji heddi noon ko haalte hen ko walla ko no yaari ni fof en ƴeɓat tan eyi Aissata aɗa andi an e hoore ma aɗa andi kala no ardini kala gardunoɗo neɗɗo sa renaka e jiiɓoto o arde hen ko fitina mawɗo eyi ɗum jatni kam ni aɗa andi eɓe mbiye kangaɗo ma kangaɗo aɗa anda kangaɗo yimɓe fof ko hangaɗe kala nde ceerɗa haqqille ma wonti kangaɗo par ce que no arde am ni no haaldata e am ni han kadi nattumi jogade hooram nattumi jogade gonga kalɗa ko gonga kono noon kadi minen kadi kono arde am ni jaburi mum eyi neɗɗo noon no juuma taw mata ala mo juumata mata mi juumi mais kanko no juumi wonno fonno arde am o haalde am haqqille min mbawa famodirde aɗa andi kanko ko ɓernde makko metti o arema mo ɓernde mum metti arema ko an tawaɗo ko an foti maîtrise de hoore ma ha mbawa famodirde joomum dulnu wonde e ɓernde ko ɗemgal lewata ɗum to jambere tawaka ferto ha laaɓa kanko ko muuso ɓernde makko ardema annene so ardema muuso ɓernde ko wallat tan ko an a fotani lawradema yo mane maɗo min joni jaw won toon jambon kay onen dar tan mbeɗe ko waɗa kurtu mo gasata ayi gon kay ya keja nani ko keɓkali ko mais min ɗum ɗo net kam mi wawa ɗum nande par ce que tawi mbima mi wawa ɗum nande noon mbimi joni ba Ablaye par ce que ɗo yeti ñam fof jiiya des ɓi kawmum walla ɓi bawmum cawdid walla ɓi goggo mum mais ɗum noon ko ƴiƴmeje ɓaɗidir gon ɗo net enen de ko ɗum ganduɗen mais pourquoi joni e jiɗi ɗum waɗir ni min est ce que ala ngol ɗum gonɗon e suuddemi quoi haydara joomam suuɗaka docteur o ni no haalde hay min mi jaɓani saabu minen aɗa andi haalpular kam kañum walla lejji goɗɗi ɗi waɗoɓe ɗum hen so ɗumno ko sago ma so mbiyene resat ko yumma biyum walla resa bi kawmum enen ko ɗum ganduɗen te ɗum ni ne wawi wasde wonde hen addude biddo mo fewani walla goɗɗum ɗum ko Allah jogui min dal sinno ko sagam ka Ablaye en baddat hen tan saabu oɗo dewgal ngal min mbawmi yobde ɓeeɗo moƴƴere tan komi itta rugi mi hokko yummum joom wonde mum saabu ko waɗi ko nettiɗe eyi min andi ko mbaɗanmi ko foof min mboɗo andi ɗum yiyama kanko yiyani ko jiimi ko kono min mboɗo yii ɗum mi jibinta ɓiyam mboɗo naan ɗum ɗo fotani nadde ko ɗum woni haala ka mi hangaka mi jinnaka
mboɗo selli oɗo nde haqqillam mboɗo nanni ndiyam ɗo mboɗo andi nanni ndiyam ɗo nimsa ala hen nimsa ala hen hande kono ren hoto nimsa alode hen janggo ɗum ko hoddiro Allah hoddiro Allah ina woodi kono gollum ajubu sababu ɗum kala ko mbawɗa wadde aduna rena sababu min Ablaye waɗata ni min Ablaye wuufani ɗum nde ɗo hettere Ablaye jamfimama min gila komin sukaɓe minen jaadata omo andi mboɗo andimo ndeket ko yimɓe ɓe jimata e wuro ngo ko fof kanko Ablaye omo wuufanimi ɗum ɗo ko guelel guel wuufanno kam ko ɓooyi omo fadi ha o ñalawma omo haalanami ɗum min Ablaye tomin gummodi ɗo nomin mbaadi ni yimɓe fof ene wiya komin ɓiɓɓe yumma ko ñalle Ablaye fof waala em ko ñalle am fof waala e Ablaye Ablaye daro hande ene wiyami ni mi waɗ kam musidem rek Rougui woni hôpital yalti te ari e gallo ha joni mi tinani ha o yeehi mi tinani min mbi wonko woni caggal affaire o quoi min wonki famde mais tawi won caggal wonko woni caggal oɗo ka haalnam min ala probléme quoi mais en tout cas pour mi haalan mon nanon mi haalde e yayam ñam fof ko duuɓɗo omon haal tan mais min Rougui rek jiiɗimi min som wondani e Rougui kam ko jiiɗon fof de ganda on gaddi ɗum de non mi wawa wurde sans Rougui ɗum kam mi wawa ɗum haalat mon ɗum kam hanna noon quoi haal docteur o ko jiƴƴeten pawen ɗum ɗayete enen ɗo tawɗen aada yimɓe ɓaɗidirɓe e ndesdir te bonnani haydara koko fewndi pourquoi noon jiɗɗon Rougui mi Rougui jiiɗimi wallahi an won ganda hen mami wat hen hakke bawɗam joom andude hakkude mon no wayni ɗum waɗi mbimi no docteur o haali nde min mi jaɓani ɗum mi jaɓani saabu haɗimi ni haalandema ɗum ko miijade no mbaɗa e oɗo ɓiɗɗo debbo a faami waddene noon soɓe mbi docteur wini enen ndewen aada te kadi ko Rougui yeehi ko a tinani min mi noddima appel aji ɗi gasata hawre mataw aɗa woni probléme aji ɗi gonɗa ɗi ko ɗum ɗon tan kono min kay aɗa andi kan ka biddo galle mi watta ko ganduɗa ni ne humpuma eyyi mbeɗa andi ko hedde leñol tawde ala ko hedde leñol sowona o e dondaɗo ina wayno leñol gasi ala ko heddi so wona hankkadi ko janggo yahata no muusimi noon saabu yumma ko kañum ɓuuri andude muusingol ɓiɗɗo no fotere muɗum ɓiɗɗo tampi ko heeñere ɓiɗɗo no muusi welani muus ɓiyam nana rese desowo ɓiyam o no muusimi ɓiyam yiɗa ɗum kono ala ko mbawmi hen nde tawno ala ko mbawmi hen sindo ko cokki gonno mi firtat ha laaɓa kono noon ko an hilfimi kongalam ko namtan so ɗum ɓenni mbeɗa ñaaguima sa juuli hande takusa jaɓɓa koyɗe ma jafnoɗa sehil ma nde tawno cehilagal ko ɓingu yumma kadi sehil ma hay goto wana dakkude mi fotani adda hakkude ma hay min jooɗiɗo mi fotani adda hakkude ma sehil ma ñagodema saabi Allah sa juuli takusan reftoto makko jafnoɗama wadda gayni haala ka ɗum haajuma ala e ɗum onani ɗum jinmi haalande haajuma ala e ɗum hakkude amen min beddita wona an haalata ɗum inchallahu rabbi Rougui kay ko Rougui ma Rougui kay a heɓat ala probléme mbeɗen ya eywa ko mbimam ko tan deññu hakkille ma anani so Allah jaaɓi ma moƴƴu t'inquiète mami daro hen inchallah ka Ablaye ayi a joomde ko ni de o waye Rougui wallahi goram ne yurmini kono andi ko ɗo woni ɗo kanko hoore makko dafa ayi o sellani ɗum ɗo nde ɗo yidde ɓurtini fewi yidde jogoɗo haaɗi ayi neɗɗo wiyetake yiɗata kono yidde yo jogo haɗi dalilu jogoɗa kadi ko jaltirɗa hen goñtirɗa donc ɗo yiɗi ko boni ayne nden somo waɗa dessin
taw jogo commande de e au lieu waɗana on jomum commande fawodira toon fawodira so joddini omo waɗa dessin tan ko rugi tan o waɗat dessin rugi tan ha hakkille o wayno koko yahata ni ala ko yiike o ka haqqilo ko jaaɗ o kay so ɗo ka ko haqqilo jaaɗ o kay ala haqqille joni ko jinmomo ko fof ko jinmi tanira tanamo ɓuuri ɗum laabi baadi ko docteur wi ko ɗum mbatten ɗum woni lawol ni docteur wi woto mbaɗen docteur wi sabu kanko so resimo wiyama ɓe soɓe dañjini ɓiɗɗo jibinte kono waɗi rafi walla no waɗi caɗele holko jarantamo yumma ko dafaɗo rafi bone kadi jokko ne safar ɗum ko jari ɗum jarani te dewgal kadi welnata ɗum ko biddo so dañama so dañama hen deɓɓuɗi yiiɗa de aɗa andi ko mbimomo ko ni ko pour hawa yaha tan hakkilo o arta kono aɗa andi kay ko docteur o wi ko ɗum tan mbatten inchallah ni tan foti haydaram timmani haydaram fewani ayhi annawri ko ɓurɗo forde yam jamma jengi kode ñaari dogu foyni mine mata keddinoɗo joɗo jewten rugi mi yiɗima mi ancatama sabu gili Allah waɗi ɗum tagɗu gurnam leso nani soɗo ñama ɗum ko ande to tinalma jamma jengi kode ñaari dogu foyni mine mata keddinoɗo joɗo jewten jamma jengi kode ñaari dogu foyni mine mata keddinoɗo joɗo jewten leso nani soɗo ñama ɗum ko an jeyi ko teddungal ma rugi noddam yimɓe fof jagiri kam kangaɗo sababu ma nu way wayde fof noddam kalden hayso 1 minute hayso minute goto kalden minema kono wona yaat tan jejjitami walla goppami noddam min mbeɗa laaɓa jaaɗa ko a woynaki ɗen gacce jagguma ha wawa noddudem kono mi andinma kala ko mbawɗa waddemi dow leydi komi jaafiɗam mi wawa tikkandem mi wawa kala ko mbawɗa wadde wonde komi yiita ayibaji ma mi yiita tawi ka cikku kom cakanɗam walla kom tikkanɗam ƴeew mi tikkani mi jaggananima haydara mais noddam kalden ɗum wurnat gilli ɗum woni fewnat ko gilli kono en mbawa yiɗdirde mbiyen enen jiɗdir taw a noddata kam min mi noddatama gofo yo jooɗo koye mum jooɗoɗo gilde en ha joni mi nananim mi yiyanim ɗum de so an tawi aɗa hattani ɗum min hattanani ɗum rugelam ebo noddam koreji ma calin tottudemi numéro ma par ce que jiɗami tampinma ɗon hakkille maɓɓe tolli te wo jab koreji ma wiyomaɓe oto haalde yam téléphone hoto heɗoɓe min Allah waddime ma Allah tan tahi jiɗimami te gilli gonre gon komi jiɗɗem ha kangami ebo noddam s'il te plaît noddam ala komi waɗani sababu ma rugi mbeɗa hande haysko lawol gotol noddami kalten jewtiden hakkilam arta hakkilam deej nema tan keddinoɗo joɗo jewten rugi rugi alenaki ha joyi nen en man mbaɗɗanna suudam oɗo heure lelo
rugi min puntata rugi nen rugi min funtata funtanim lel rugi a fotan funtudem de joni a hangam te a jaɓani a hangam joni a hangam no feewi te wonto probléme aji tolnoto il faut daña ɓe jewtiɗa hen taw wona min o nene ma hoɗon jewtiɗim hen joom il faut jehen hôpital ƴeewen psychologue jewtida e mum d'accord mi jaɓi mais non à une seule condition yo taw psychologue o ko rugi wonata kañum arat en même ɓondam ndu mbeɗa tin ɗum e ɓerdam mbeɗa tin ɗum aussi e ɓondam so haali tan mi jaɓan ñaw gondimo ngo d'accord nen sa jaɓi tan mi jaɓi joom sabi Allah accu kaaɗi maɗi jaɓa ko mbimami ko mbaɗa ɗum sabi Allah jurmoɗa kam jurmoɗa hoore ma sabi Allah eko jibinmami wat ko mbimami ko ha joom animede yewtude neɗɗo ɗanɗo a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerne mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugu ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof telfin numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no